Assalamu aleykum, jam e kisi e moɗon, miɗo salmina on, ko honorable Abbas Ba depuis la RCA Bangui. Mi wolay ko feƴƴi kon Côte d'Ivoire ɗo, empêchugol futur président on, El Hadj Cellou Dalein Diallo e monsieur Sidya Touré, e fii ka recensement ko woni e waɗde kon ka leydi meɗen nde hitaande ɗo. Haray ɗum ɗo mon hollidi plus, ko mi ɓeyditata de plus. Parce que no woodi haa jooni yimɓe vraiment ɓe hiɗa Cellou critiqué en fait, ka nder communauté men. Parce que meɗen yiide menace ji e critique ji ka privé, non, onon ko ni o critique ko Cellou. Ko parce que ko Cellou ko yonɗo critiqué de. No woodi yimɓe meereɓe ɗo, yimɓe foylemmaɓe ɗo, ɓe goɗɗo ara, ɓe goɗɗo haaja kay, may wodata innde mum. Kala neɗɗo wowlaaɗo ko gaynoowo, kala neɗɗo cukkaaɗo ko gaynoowo, kala neɗɗo wowlaaɗo anndu ko yonɗo wowleede. Aaden foylemman, naalumaajo wowletaake innde mum. Ko fii yonɓe ɓen wowlete. Sa yi hannde ko fii Cellou en, ko fii Lagine, ko Cellou wona e wowlede fii mum ma Doumbouya en. Ka aduna Allah hedditi ɗo fewndo ɗo, ko fii Israël en ma Iran en, Amérique en, Poutine en, ko ɓen wona e wowlede fii mum. Ko parce que ko yonɓe, ko gorɓe. A faami, foyle maɓɓe woltaake fii mum. Haray ɗo hollidi plus, ɓurten ŋatindirde ñiiƴe ɗen. Ɗuyten haala kan, waɗen kuugal ngal. Ko ɗum waɗi miɗo wititi en fait, parce que naafigiyaagal ko woni kon entre men enen e wiimi e wiimami e. C'est dommage. Si tawi na ɗum hannde, c'est des moments que on doit prendre nos responsabilités. Ƴetten exemple. Hannde mo alaa doole laamotaako. Min wutti faabo, min wowli, min wowlitike, min walaa ko min waɗaali, alaa ko geraaka, alaa ko wiyaaka. Kono jama on no ƴettiri ɗum légère. Wonaa intérêt Cellou tun o woni e litande. Wonaa intérêt UFDG tun, ko intérêt Lagine général. Particulièrement enen, humiliation ko wonaɗen e waɗeede, domination ko waɗa kon e hoore men hannde, hiɗen watta esclave ka propre leydi men hannde. C'est dommage. Ɗen duwa ƴettude tintorgal dartuɗen, ma ndaaren ɗi leƴƴi ɗiɗi hawtuɗen leydi. Sa imanin kano laami e hoore men ko parce que ko njaggu e doole, ɓe mari doole e ɓe tippi e doole. Enen kadi ko ɗum duwaɗen ƴedde exemple, ko ma woɓɓe maaya si woɓɓe wuura. Mi sikki ɗo renti hannde Israël ɗo, ko noon juifuɓe ɓe waɗa kayo aduna hannde. Kono ɓay tun ɓe heɓi doole, ko ɗum waɗi kamɓe kadi haa aduna on lanna, ɓe lorray aduna Allah on. Donc, enen kadi ko ɗum duwaɗen. Sa yi leñum ɓurkum fanɗude hannde kun yona hay 3 millions. Hino jooɗi no terrorise en plus de 6 millions, 7 millions d'habitants. C'est grave, c'est dommage. C'est des moments enen kadi anndinen ɓe, enen wona contre Maninka wonɗen. Woɓɓe maɓɓe noon ko contre men woni. Cellou laamotaako ɗo, ma Pullo laamotaako ɗo, Vanzo. Ɗum ta gooto sikku ɗum. Kono no woodi colonisation esprit ko ɓe naadi, Sékou Touré, ko naadi e noppi Maninkaaɓe goo, Fulɓe ɓen si laamike, ko yottotooɓe e surtout ɓe Laɓe ɓen, ɗum, tout ça c'est faux. Holli Cellou Dalein, holli particulièrement kanko Cellou d'abord, mo wonɗen e wolde fii mum fewndo ɗo, ko woni comme premier ministre. Hay fuu si o gollanaali Moyenne Guinée ka makko. Kono en yii Basse-Côte ko waɗi kon, en yii Moyenne Guinée ko waɗi kon, en yii Forêt ko waɗi kon, particulièrement Conakry. Alaa ministre jo townoowo junngo yeeso makko. Si a ndaari bilan ɓe ɓen depuis 58 à nos jours, si no woleede premier ministre, chef de gouvernement, ko waɗi kon, bilan Sékou, e Lansana, e Cellou Dalein on, a taway, c'est incroyable en fait. Donc, mi torike on de plus, ŋatindire ñiiƴe. Et là, Cellou, ne vous découragez pas, ne baissez pas les bras. Ousmane Sonko en ɗo, ko noon humiliation ɓe waɗaka. Addugol force de l'ordre ka maɓɓe, nangi oya soki. Tan, c'est dit que, Cellou, mi woli, mi woltike, kaftane on yo waalo to. Ce n'est plus le blague. Nde ɗamudude e bunɗo wonɗo memu, hannde jeunesse on no ɓaawo ma, Guinéen ɓe no ɓaawo ma. Lutti si tawi an kadi a tippa e ka tiiɗi, en fait. Donc, on veut cette fois-ci de nouveaux visages. Haray ko message ɗon. Salam aleykum.